Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, Cheikh Souleymane Baal ko waliyo, ko o ganndo, etee kala ko o ñaagii Allah, o jaɓante. E oon sahaa, o felliti noddude ɓiɓɓe soknaaɓe Fuuta, mbele ma ɓe taƴ ɓoggi gonɗi e daaɗe maɓɓe. O noddi ɓe kamɓe fof, yo ɓe kawroy to galle Alfa Amar Seydu Buso to Hoore Foonde, ɗo ina jooɗii Elmaanu Bubakar Huley to Dimat, Abdurahmaani Sal to Jannde, Seydu Antumaani to Halwaar, Abdul Karim Jaawanɗo to Seeno Paalel, Almaami Abdul Qaadir Kan Appe, eɓe keewi banndiraaɓe ɓe limotaako. Souleymane Baal ina fiɓi haalde ko haaldunoo e Bayla Pereejo Soh. Souleymane Baal ƴefti konngol, o wiyi, "Onon banndiraaɓe am, onon yiɗɓe am fuutankooɓe, gooto e mon fof yo hetto, hetto mbeɗa haala. Ko kaalatmi ko, etee ɗum faamde. So en paami, mbele ma en naftoro ɗum." O wiyi, "En tohii, en lorlii, gooto e men fof ko dimo Allah e daande mum. Deeniyankooɓe ena ngardii en, ena piya, ena tonnga, ena ñallina e naange. Nayi maɓɓe njooɗotaako, baali maɓɓe njooɗotaako. Ko Allah jeyi ma, kamɓe ne ɓe mbaddan ma heen goɗɗum. So ɓe tinii joom suudu ma ina sinki, ina yooɗi, ɓe mbiya a haandaani heen, a fotaani dañde oon debbo. Ɓe teetta, ɓe taw ma ndimaagu ma ko njaawu, walla ko njarlo ɓesnoowo, ɓe mbiya a haandaani heen. Etee kala ko ɓe mbaawi waɗde ma, mbiyata tan ko yo Allah ñaaw. Alaa mo ngollitoɗaa. Eɗen njii ɗee caɗeele e ɗee ɗoo mette kala, hormankooɓe ena keedi dow hitaande fof, ngara ena naamnitoo muude horma, so toɓii, so toɓaani, so ilii, so ilaani, ko ɓe arooɓe tan. Te azakal jeyi ɗum ko miskineeɓe, kamɓe ɓe ngonaa miskineeɓe. Ɗum noon pelliten, kaɓen e maɓɓe, taƴen ɓoggi gonɗi e daaɗe men. Neɗɗo maayat tan ko laawol gootol. Etee so en maayii, Allah jaggirta en ɗum. Eyi, haa jooni, banndiraaɓe, o wi, etee eɗen njogii doole ɗo enen kaɓtoroo, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɓe mbii, "Holi ɗeen doole?" O wii ɓe, "Innde Allah nde, oɗon njawi ɗum?" Ɓe mbii, "Alaa." E oon sahaa, nde tawnoo deeniyankooɓe ina ngardi, ina cañi, ɓe mbii mo, "Cheikh Souleymane Baal, amin njaɓa, kono e dow geɗel. So tawii min ndañii damal, ko aan laamotoo." O wii ɓe, "Onon ɓe njanngitnoomi to duɗal Pir Sañukuur, woto njejjitee sirru mo Ceerno Sëriñ Yalla Amar Fall haalannoo gooto e men fof. O wiino, miin ma mi tampane diine, kono mi laamotaako." Ɓe mbii mo, "Ko goonga, ɗum noon min njaɓii." E oon sahaa, banndiraaɓe, aadiyankaagal ina woodnoo, ndimaagu ina heddinoo. Ndeen o hollitii, ndeen o hooti, o yiyondiri e heddinooɓe ɓe ngaraano ɓe, ɓe nanondiri. Ɓe idii fof ko ƴettude laawol, eɓe ƴeewa Satigi Suley Njaay, mawɗo laamɗo deeniyankooɓe e oon sahaa. Nde ɓe njettii Suley Njaay, ɓe tawi omo resi rewɓe 10. Ndeen Suleymaan Baal ari wii mo, "Aan Suley Njaay, aɗa anndi ko addi mi?" O wii, "Addi mi ɗo, mi nanii aɗa resi rewɓe 10, etee ɗum wonaa laawol. Rewɓe 10, laawol diine yiɗaa ɗum." Suley Njaay wii, "Miin, holi miin e rewɓe 10? Miin kay, so mi yiɗii, mi resa rewɓe 10." Suleymaan Baal wii, "Etee mi nanii aɗa resi rewɓe jiiduɓe yumma e baaba." O wii, "Eey, miin ndesmi ɗo ko Ummu Maajoor e Kummbu Maajoor." Etee ɓee ko seɓɓe koliyaaɓe, ko horɓe am tan. Seɓɓe koliyaaɓe ɓe kaawa mbii, "Eyyo, on nanii Suley Njaay. Eɗen njaha eɗen mbarondire haa o laamoo, ndeke kanko o jaggiri en ko en jiyaaɓe." Ɓe pelliti, ɓe mbii, "Nden ndewen e ceerno o." Ɓe ndewi e Cheikh Souleymane Baal, seɓɓe koliyaaɓe ngonnoo reenooɓe mbo. Ɓeen ngonnoo jagge makko ɓurɗe mawnude tigi rigi. Kono ɓerɗe maɓɓe taayi e makko e oo ñalawma, sibu o jaggiri ɓe ko ɓe jiyaaɓe. Suley Njaay wiyi kadi seerataa rewɓe ɓe fof. O waddi e Souleymane Baal moƴƴi ma laaɓ. Etee jooni alaa mo o wondi. Seɓɓe ɓe, ɓeen fof, ɓeen ngonnoo sera makko ko ɓeen kaɓantonoo mo. Ɓeen noon jooni njehii. Suley Njaay ummii ɗoon, o wiyi ombo yaha wuro Tulel. O nawri kaŋŋe, mbele ma won mo o soodi toon ngonana mbo, mbele ma o daña reenooɓe haa o fewnditoo. Souleymane Baal e ganndal mum rutti jooɗii. Suley Njaay jokki laawol mum, ina wondi e sukaaɓe. Ombo lelii tan, ombo ajji e hoore laana. Sukaaɓe ina ngawƴa. Souleymane Baal e ganndal mum waddi mo e baawal. Baawal ngal ina ɗapɗappina tan e hoore laana Suley Njaay. Ina ajji tan, fetel ina fayi fetel e dow reedu mum. Baawal ngal ina ɗapɗappina, ina ɗapɗappina tan e hoore laana Suley Njaay. O ronki muñde, o wi'i, "Jam, onon kam, ngal baawal ina haɗi yimɓe tan deeƴde." Ɗoon tan o ƴeppi fetel makko, o toɓɓi baawal. Conndi oolni, fetel dajjiti, fappiti e junngo makko. Junngo ngo saami e nder laana. Baawal nana haya. Nde junngo ngo taƴi, tawi laaɗe makko ina njoofa e tufnde Waali Jantan. O wi'i yo laaɗe ɗe njiilti, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Barmannde nde ɗaccaani mbo haa o maayi. Ɓe mbirnoyi mo. Haa hannde de, Souleymane Baal e Suley Njaay njiytondiraani. Nde Suley Njaay maayi, diiniyankooɓe ndenti cuɓi satike goɗɗo, hono Suley Njaay, Buubu Gaysiri Dewo, Saaw Lamin Koli, Yero Koli Teŋella. Oon woni Suley Njaay ɗimmo. Ɓe mballi mo mbele ma won ko waawi gasnude. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe.